Pirama ko bioma ari ko yimiko arnan ko nanmiko atin ko tinmiko dae ko nanmiko ana wana gido hande kanyo jango no aya ndi ngumi do o sahabur huli to dandi o do saha mu jida do no ko saha saha korna aha korna o ene bandi ko jahan ko tigi o korna mu jida mu tampi nan kada dandi gila korka nari hanwadi 2 semen wala bien vende tag wala dimi andani ni diri wono saha hoden wula e ha hande mi yani biyo en wonde ar mada conference so korka arani mi anda ko nyaw o tampinimbe mi anda ko dum woni kono alhaji ali mbon momodo huli de mbodo huli cernad hmm mi neni mon feewi kadi mi hedi mo kala ko sabu gilum gummi mi galle silla ngarme galle ma wode ngodi do mi yani ko musu budi yenna yaltana yalt alhamdulillah wonko dañida kadi wonko beydumi kono korta yaay no kro te dum ne won ko mi halnalim won rewbe legal gal ha e tiagal legal do won be puddi mi yewtiddi an kam alicia na ina ga reñaw mo ñam nim sama wol woni ona se bori ga se muri tan ni rek sama woni i vale ni biedni kakatu wala jayidi mo no hono nan o nim sama woni ni min de hari ga mar ko habiba an arno do hen min bi dede dem so sulaymanio ah okay desale jabo em fami fami konko arno do hennen addendem sugara korka hay o do mon fuko henje dum tan nyamtula ayo ay masha Allah hay o do dikke na reñu mon ye kolon nyalom be jide wadne do conference jawre kono wonno min tongandu be nokku dum tay mis khala kan suwana yetade kono mbad andi mbade sikede do e kiyi walla jango so Allah jabi ma wo tumin tum mi adda nar nen jewde so Allah jabi an ga heblo ron kadi kala e yewtere ndeb jidi yo henet bodi yo henet ti ki Allah ka ni wonno gandal Allah han wote e so Allah jabi aran nan hikka ni hulbini kon rawani o saha jodi tawano ko mi hebi hunde e kon haande mulan sabu hanki jamma a musidam an mudam ne wi Ousmane Ba ko grand politicien ha o mura ka fraise o juro do e dakal e o ya kay wala mbiya kaska tono fay on wi ma on wi ma rewdo hawnaaki wota ko addi ha on so addi ma am kebda mo do sa tam ay annul chernal i seydma bun ga natu wona seydam ko seydma an baliya i fati ala proti seydma buju zon ka ha buju Fadi kay mbiyata ko kakata wi i kakato reviere ha i kakato ko be ngoni seede ne be na fi geji di ko be ngi mbiyata non i fadi ngi mbiyar bina mara anda fadi ko iblis o wi tama wala conference wadi min dali min dati min tay wa wonti min kay wadi do wi pala fos ma won ta boni ton tam ko abon ala ko heddini mbé ala won mo non suna bon min kalanta hal fadi min kay jongo padde ger mako fadi ngenda bi boni tanu musiba na fi gagal so ari haado makko do tan ko don haada o bi tan ko ma wada jom min kayti wadde taw ko mo wadde ndiyam sari ha makka hawre ne lan han rutu sabe jewo na fi ha rutti de ha hawre mako kana to ko jayiri wadde hen kakata wadde hen kakata to hayti wadde adon ko tahi mo wiide yo conference o wadde falfos yeno fay kultu mo ko kultu suka o hayti ko fawde dum dur de ko ko fof koy kalis medono ittata min dari min dati min gandi wa wonti ko bandi international ko woga bo farrel ko criminel para anda ko ban anki o sinni en tan no ba no jida mo no wayni fodje ni tan ala ko gasmo sona bon ni legal mabbe way jodde nyol mo gonmo wadde labi sap ay lalla sere gando da hen ni faati yo min kam no way tan ne de bonyata no bay mu huraram no wara Allah huturu no ngagnir momi Allah anyiram no o wela ni mi tan way ni di antuka ni modja ni modja no kalda mbira ma o ndori do ma wor ko wopido mbira ko ma wor ko wopanen do awara ferno munya amunyat e den so wi ba abdu tan Sittu ko ma adene jonne maten eh il faut mi yalta set eh hawna hi wora be puttumi hmm bon do jinno mi yaddo bon jinno yaddo momadou iliman kan eh ene wora yam nelado hmm ton pami onde kete sa wodi moñ eh ko non la sa jonnon
how na word me put me lawle yo me heta haklaygum yo non bata sa wala juate si pardon ki re fo sara moñe ma moñe ala mi moñe dara ya mer ya ngara wala mi moñe he ali dogi tagnenete wonno tagnenete ne weli o mo yida yitagnenete ad wela wonnon may wawde ñoon handa dum ko mbadi mo ni mo bouton yalla ko handa dum ci koule Allah min doulay nabi assalamu alaykum assalam nda konkol ndiafada konkor nda e dede anen en buban horum de tuptodon subhanallah ay kon nyambe ma dawri korka te djiyam nan simte mon ni won jani ay kon vampirage non kon vampirage aha o mo lelu don tan o ngitta ketti mon hado do nyam do bo so yee mon hado ndara djiyam faare wel o don de kam hande o malam hay sino horano non hande o dañi baraydi gananda horema ko no beedo di liggi dum tew tinay koule Allah faare wel ina dañi baraydi kany on dañi baray ko ganda hay so fergidi mo tina mako de tukara ko elee do wajjar ey len nogo jikum tan ha on way wasbi julde on way warde yinde taw on ko gonno do ron cenge inde mako ko anani dum non ne way way nafde mo jangu te an silama diini jogila nyannen ki jaasiki mari keki majjiri mak hoko biida kam neddo hor joro e bedd en haala ko bendi en haala ko benday hande ko kaldaa yen ko bendi wala benday wala ko jey ha kure Allah seeda mi yida ni ha harugo nyaan so tawi tan dum addan ma do en tabde e 20 min gonno ko yewtu tande dum ko yewten so jonnom do don kaalo dum non ko jukum tan ha kulañu ko ngal ma yo dokku do en yomi numéro keej ma ayo do da fat kum tari mamin sabal fat kum tari fam na di wallahi fat kum tari anan alicia alicia mamin na di awa ko sax sel mara nare galle yiran bok o addu o nda o wop jikuma bondo wop ridude eh ndes adan ko woni neddo so yidi nangirede neddo wara gede neddo on batta gede bambi mbiyoni on nangire no yimbe ni ala sa wadi gede rawa nangida kom no rawanu ni ko da ride yimbe be ko tagon wonta yimbe nande galle fo koy galle yal yo neddo so naati do yo won correct yo haal ko rewi alla jokki endam wona woran cenge djije me yimbe tan ni ko woni mi ra ni ha wala to be jikko bon da ridda tan ha no bala ni wala ni hay se dedam hali gonga de ko ni wono ko yawal bo ande kay korka ube zurni nil korkam zurni nil hande ay alla ko alla woni dimu mbada jogorno wiide sum ummi mo to njahami do joni mbada jogorno yaade galle mamadou liman kan leader de la jeunesse ci lagn galle mako panum mon nam nilat mbada wiino sum muto galle ma panum min hoora hanki mi gonno koy riini ha tawon ko min dendin no mbere wiino sa rewi galle mi halde ma mbada fere balla min cierno ma mbi daw koni ko a won dimu ay min ala foku njindi wodo saha de wonno cierno ada kanjal alla no hokki mo gandal gal ganduda ene lubri mo no feewi te ala ko jinni so wona yo adro e mon ha minen ka min jito tan ko dutto min alla tan halna min yimin dawru min julirta en min badi fe sardi jame min bay wonde so mo dus mo ne alla ha jet don gandal alla hokki non kanko fa dal min jidi la ilaha illallah ko an way tabde ali an ali ndere he war sal min amde min mi anda mi hoydan mi anda ngom mi hoy gonga anade ko biira kam ko fof ka jigido lawol fur aden hore fur ndeger yo ara do en dakar ara tafa ara vebo ara event ha ko an jass ko an woni mbab an on balam deb njafada mi andama anda kam kono non o do mo wurtan mawo wona neddo wona bandum o wona cierno ko ciorno hol ko cemto ko cerwudo hi ey kala bodoro bandiyagal koro mako jangar ay rapra yimobe do bombas be ko ngo wala dum en produire la ilahi awr mbira kom nawron so al ko do seydano nawraron eh seydano or bonne jawdi mon ay o halnalima halaka
sabu o won ko bili hakkule min ko ana ala hen ko ardo ko weddo ko ngulmako e arrête yo ni an biya ala no metier nowta tan ko tierno ekino dekolema bomba sen boné maire bado ko e dajju bado kris ko ros on na way rutuminta al on ko tan ko iblis ko o do tierno wi ko ande ke de barke fulla kay ma so ngeede conférence o bombas won tan ay koray mok ay kolay mok dum mo jangintone ton bandi ande ke ka waga bon ande ke da wona net min hol dok te yow sa dartima didol galla ma halna mi hala conférence mi ko fay do ma très bien yo ko halne barka ma tottanum avance barka tottanum avance de avance o gudjo bandi e yo ko malfaiteur hé arrête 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 dans silla arrête mi arrête hay nian arrête mi rema ci lagal men ngal buni glenki ngo anajuma ni umara fuula fuula ey ndema ho ron ey niir cengle ey gawri ndemiri ey ha niir buna ey ko ton heewi caga ngopumi mi ara gallema fodde dub merni den arane doy lamar gal leeti allahumma rantam sona niir cengle morma ayo an ali an ko mbadama niir cengle ho gile boy boy ko foko dum ka fetti an joni an ala ho kalta sabu ko mbadda ko neddo watta dum an ke ko mbadda ko buri bon a wayna rako ada hore fur ngona do e dakar ada bour ada wadde cenno ablay djungay fan oro mbore yimi an a wona ner ka ko dum musma ey han ey dum musma ey mi rama gallema eden gondi gile hanki taw hande arani ey ada ambami mor ni stobi ko silma ambra kam wonde an ka wona ner da wona bandu cerno ada kanjal o mo jida allah hokki mo gandal ko bonnita do ko a wa bonnudi bon a fangri dum min herji tuduma herji sabu on di fo kon bandi kon fa mo bilama bo ono eh Hey! Hey! Gila hanki, taw handa rañ. Ali. Jodo. Rep. Ndiaye jaata ka ñewal ko soob jeewral le o suuri ba o yew ci gale ba mako a cause ba mako yu yo xoro xoray tu wabi france la bi mala ko jari ni fofé kor tullay mi ngam ngom ngoy yeb kor kam ni ko ngel ciulel ko badude bamum so am rew france na beran o wadde ba mako wi yo yati ba galle ba mako sabu a cause ba mako yu yo xor leerlu yo waxo de leerlu e ciulel jaata du ciamante yati ni dum galle bamum wa wallahi ba haram oh badam eberge woni ko fra wadde eberge jaay fori halde jaay jaar ko tacc yaaro ha kor al san hala ma demal mangal buti min den min allah wadde gam ni mo rodi en forme ran sar wadde effort ha kad an den enen jetten allah enen ngona furan ko ay enen handa yina way bubbi ma sha allah kor kay derantina nen kor ko kor karan ala fura ala dakar ala ko wase nyamme wase ya ala metulay tulay mi jabi ko wase nyamde yarde ke me ngulenki ngondi tonki so woni na ga allah en seedi hewbe men talala haali min mi haalan dum min mi haalan dum ay min me anda ko tagi woni ni yimbe ngoni bam dum gol gel gati ko an noro ngandu no kam ali ali horani fura de her gije ali ali horani fura ali bidlo ho day lawol urgence ya fura ko min yi ali ni nane ni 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 gire makko e giram dendi a korka jaggi mamude tong dal so waktu kum wala ni nyobbi dal le pousse kati a lu tagi bi dum nanana ko dem ngolam ngol ar korka jaggi ni ni anda yimbi di jira wala ta ko tagi ndemi yori kum tari yanda yori ya fari e bonu ni ali te wona dum ko ali min min ali ali ni souci fi dem en daro en fi be beddaji dakar ali fi mahamada bi mom ko mbab o foraani yaadi o foraani wi dom yaha fuura taw yahaani fuur donc ko ciendo ada kanjal woni ciendo ada don ko sukku ciendo ada kanjal bi ada kanjal no suusi dum don ay mana ayido ay ko ngara wadde ton to fuko ciendo mana haalo o don jalki tabi tullay no hay don so haldi gong so ciar latiran dendi ali no geddido yihinde wi no ni ken hor fur me hora fur woni dakar dendi an wonko tiabi da hen min aha sabu ari ko sehilma me ngilo ari do e galande
no kotirda mo ni gadare no yettido e galle no jabbirda mo no kotirda mo di o yando haydar ko musima galle be ya hay sen jodi mo boluji nyamde dan gotto den façon mallugol fo ara malla mo en façon bigol fo ada wi mo en asabi no ko dum ko lambam wonno min min arwa wi dem hunde fo mi fama sabu koy ma ndiyam gadu ko andiyam gilum ron ciulen mais ali gadu ko gije won gadu ko jabara wiet ali so yaltido woni bangi goddo dendu ko an sabi dum don kadi gari kangoni o juumi so woyndir ba gam ya waawi dum ron min borom yalta galle ma bor fay galle goddo ada kanyaka kam so andi dum ko sabam no ma don tan o juumi min biam mais gam go ko tekki rondi fo dendu ko an wadi eh gonga mako alsa gonga mako de parce que oro ala fo bonandi ne o hollani mo dum go gonga ala fo ko wadani dum no gonga ah umunye munye hono ti waawu wallahi ala gonga gonga mako gonga gonga nak min mi wonde mon tan kono ono e jiida yende ha te ono madani madani ono on jiida kam dum laabi kam hanke ono on jiida kam min mi haranta on metam ono urbire bangi ono urbire bangi ono kam ko tagi min min kam min dam jom kam tan jiddo non non dendi do wala yilade jomguma wala hay hunde an kal ko baada wiide min ne ben ali kadi suwamen fori ko bennudi ali so yelti galle ko arsabi dum ngay sa rela dindo garme ta galle an yewen yimbe euro to yoni yanga yoni den folle den mi wanno dum ko man jono folle re to faye tanar mo mi wanno dum ko man nani sahana mo gonga ran chomo da kuna kerani kerani ngay kerani to lay lay mo warani kam ma joga daw may dange folle re wodere bolere kam sagira di yara dum ton alla tedi marak acci moran ko dum ko jalna dar men de go dum ala porne ndah Yang bulan dalam yardu